sondaneri kame ɓaleri ceeri lelani buuɗal yurmede feeri feeñe windere ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke tabiɓe e weeyoji yeynotoɓe lappipine ɓamtare ngam riwtude nde halkare en jettigeno joom buuɗal yurmede en juule annabi men mo jami kise ngoni ɓurɗo ɓurnaɗo windere ɓatake jaam comdiɗe buuɗal yurmede en yaade ñuuñe e ñañoji taw kadi ñañata ko Saydou Ba ne ɗofti buuɗal yurmede moni kala jangga hen gonka aduna moni kala jangga hen rendo nde tawno aduna eɗen kewi wiide kala gadiɗo may suudu wima reno jalal woni hen ko tindinoje kamɓe jertinoje ɗum waɗi annabi men mo jami kise ngoni wiya jertinowo beltinowo omo weltinira yimɓe sa rewi gueno faade lappi aljanna omo jertina yimɓe sa woofi gueno a wuuri bone ene uddita lappi faade jeyngeli ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke tabiɓe e rendoji weeyoji ɓoggi karalleje ɓene tinda ɓene ndaara moni kala ne yiiɗi yaltinde goɗɗo e niɓɓere yoga hen ne gasa ha luggiɗa ngam kadi weddade hen yoga en berti juuɗe faade gueno towɗamo lesɗani nde wallata en o reena en o uddita ɓerɗe men o rokka en peewal kame potal tawne wonde nunɗal bijjahi annabi men mo jami kise ngoni ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke ɓattake gandal nde tawno kala ko gueno tagno waadi tagde ko gandal fewni aduna ko gandal ɗofti windere nde ko gandal feññini kala keno hutore nde tawno suka so jibinama ko gandal adoto e kala ɗo gandal ara yoɗata garɗata feeñata feerata heewi joom galo mo naftoraki ngaalu mum so wona mahade kuɓeje ne tegodira nde tawno gandal ala heewi debbo e gorko resodirɓe mari ngaalu jibini ɓesgu ɓe jangguinani kamɓe kala ɓe goni niɓɓere heddi ɓen jangguɓe ene kutoro ngun ngaalu kamɓe wonaniɓe hen tan ko an jeyɗum ha mi wari so tawi o jangguino mawo daña haqille peɗɗitiɗo ngam wawde aynude ngu ngaalu e mbadi peewal moni kala yiito hen hoore mum taw wona tan tegodirde galleji walla tegodirde kunori walla tegodirde meelori aɗa fiito becce ka galo taw e nder haqqille ma haydara ala toon nde tawno gueno kala nde o haala e Qur'anil Karim o heewi jofade ko joomen hakkillaji en anduɓe nde ndenata o aduna ndiwa halkare ndiwa ɓitto ɓitto moni kala wona e lakkitare ɗum noon ganden janggen paamen kala mbawen ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke ala ko ɓuuri mettude e ala ko ɓuuri hamnade ngara e bowallaɗe diwoje aɗa ñanti ha yooɗi aɗa jogui wolisaji joɗɗi aɗa fiɓi jolde e laana ndiwowa ngam taccude keeri e mudde weeyoji dokkeɗa kayitol hol toppaɗa e hol laana ndiwowa ka ƴettuɗa e hol leydi tipaɗa indema inde kayitol ma jiima hen donka yiide donka wawde windude an fo e yodde ñantugal an kala e urde o lati an kala e yodde wolisaji an kala e yodde cakkaji an kala e yodde téléphone an kala e yodde mooso an kala e yidde haalde ɗemɗe gonɗe an kala e ronkude fewnitade
gitta kayitol ma heddoɗo bo bik nde dañƴa kuɗol kala aɗa ƴeewa bindanowo on larma guila dow ha less yirla hoore becce mum jagga ɗerwol ma anda ne jibineɗa anda laana ndi wawa ka ƴettuɗa anda ɗo giwɗa anda ɗo paaɗa anda leegal ngal paaɗa anda galle mo paaɗa anda yumma no wiyete anda bamma no wiyete anda jilluma ngu holko ngo woni so jillu jokkere en ɗam walla so jillu juuroyade en ɗam walla ko jillu golle kala hen ko wawi wonde sirluma saktima ndeke en paami gandal woni nene gandal woni baaba ha tentiɗoɗo Saydou Ba hoɗata yimiraɓe ne kewi kono potani ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke heewi ne jaɓanɗa booñ woni banque garɗa ha jettiɗa o banque jaɓanɗa guise mo paaɗa o jettoɗa daroɗa kocca kuɗol jiima e ɗerwol maɗa aɗa ronki andude tonggode ɗeɗo koppareje ɗo mbatta aɗa ronki wawde windude inde no jiɗɗa wawde wersirde ɗeɗo koppareje fof daroɗa ha mbaɗaniɗa on garowo woni tonganma koppareje ma omo andi no foti garɗa ittude walla omo andi no foti garɗa wadde hen walla so tawi ka neldaɗo ngaalu omo andi no foti neldeɗa omo andi nelduɗoma omo andi leydi ndi iwi omo andi holmo neldi tene kadi sirluma saktima an on neɗɗo mo ala gandal mo ala bindol mo ala humpito heewi jaaɗo e cuuɗi cafrirɗi ari yetti tawi ɗon safroɓe ɓe mbi ɗum sikkela koma mbaɗa ko wiyete analyse uji woni ƴiƴiƴe ɓanduma ƴeewe nde tawno kala ko fate banggue safroɓe ko sirlu heewiɗo docteur maayi ene mayde sirlu jaɓani saktude so wona on o neɗɗo mo yiyata bindi est ce que Saydou Ba gonga yimiraɓe ne keewi potani moni kala yo jangguinɓe yum salo daɗede moni kala yo findinɓe yum saloɓe yum daɗe yimiraɗo woto hilno tan ñantade yimiraɗo woto hilno tan yontede yimiraɗo woto hilno tan suudu yondu yimiraɗo woto hilno tan wiide mami jagga baba galle yimiraɗo yo hilno fertude guite ɓesgu mum woto ɓesgu mum daɗede kala banggueji jaaha e cuuɗi cafrirɗi gara tawa ɗon ɓe doctoreɓe ɓe mbima no mbaɗa ni alay saago min mbanma ko wiyete analyse uji ɓe nawma e ɗin machine aji ɓe ƴetta ƴiƴiƴe ɓandu maɗa ɓe ƴeewa ɓe ƴewto kala rafi mo gonduɗa ɓe binda ɓatake ɓe tottuma saɗi e bindi comta on ɓatake jangga so tawi ko cancer no fotiri kala ganda so tawi kadi ko diabete ganda tawa hay goto andani so tawi kadi ko sida walla ko rafiji goɗɗi e goɗɗi kala walla daaɓoji gonoje terɗe neɗɗo kala fode ganda gan sa ganon dutta e mabɓe namdal holno mbaɗanmi mi wawa safrade ɓe mbima ko ni mbatta eni taw hay ɗoftuɗoma o tinani kono heewiɗo goto min yeehe cuuɗi cafrirɗi yetti yiyeta bindi waɗa analyse uji ƴiƴiƴe ɓandu mum ƴetta taare gueno leete radda tawa jomum yiyata bindi on ɓattake itta duña ɗum neɗɗo goɗɗo ɓurɗo ɓattademo on jangga anda cuuɗidima anda rafima anda no ɓanduma wayi anda ko woni e ma kala so hooti sakte sirluma ha laaɓa ha wiye ceer an o neɗɗo mo yiyata bindi heewi jooɗiɗo ne forti koyɗe ha ɓatake iwruɗum e kala banggueji ari fukke hakkude galle so ɓatake ceergal wanda so ɓatake dewgal wanda so ɓatake tintino wanda so ɓatake hirjino wanda so ɓatake gilli wanda omo yiilo omo yirlo hol bawɗo janggandimi o ɓatake hawo yiita o totta on ɓe joño e lobbugel ɓuggel hidade taare gueno mataw mo dokkuɗa woni hiidi tottamo ɓatake wo jangga hawo gayna
o anda ko woni ɓatake he tawan jeyɗo o ɓatake a anda heddo omo rewa bindol par bindol bindol par bindol omo haalanma ha gasa ha laaɓa nanga ɓatake o mofta mbiyamo a jarama jaaha ñande kala o yima o lardana ko on ɓatake ko wawi hen wonde kala wandi ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke holko woni faaro holko renaten holko nafaten holko rokkaten fertude guite holko rokkaten lumbade e weeyoji ɓamtare ko janngude nde tawno janngo ko guilay cukako janngude ko guilay cukako ha mayde heewiɗo jaaɗa e leyɗele mawɗe tawɗa nayeɓe yaroɓe duuɓi 60 ene kofe duɗe dowroɓe towɗe ne ɓeyda gande nde tawno moni kala yo ɗaɓɓu gandal moni kala yo waw neɗɗo woto wi mi dañi duuɓi 50 ko dépasse galle kilnimi ɗo gonɗa kala ruttoye duɗe haysoko ɓiye jiyo bindi aɗa wawi kala kikiɗe noddudemo babo yamar jangguinam ɗeɗo henna alkule pular walla ɗe alkule franciyankore walla ɗe alkule angliyankore ɓuuri hamnade kala ko neɗɗo wanma vocal téléphone bindamo mbiyama ɗo gonmi ɗo ne hiidi walla koni ndeysan taare woron ka yiide ɗin bindi ala ko ɓuuri ɗum hamnade o sikka yiiɗa jabade taw wanda ɗo gonɗa ɗo a weeyani walla a lakkitaki walla ka paɗaɗo walla koye golle janani gonɗa ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke seɗen jiiɗi yaltude e niɓɓere en giwat yoga e vocal uji jaam ñalɗon jaam mbalɗon jaam kirɗon jaam beɗɗon ko alda e nafoore jamma e ñalawma taw noon moni kala en foti ruttade e jangde yiito hoore mum beele kadi janggo wawa yeynade lappipine ɓamtare mum ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke ɗum woni buuɗal yurmede mi ɗaldone Saydou Ba nde tawno so hoddundu ñuuñi ñaañi weltina fittandu ɗofta en ɗoftirene o ɓatake comiɗo e buuɗal yurmede moni kala jangga hen aduna ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke yo jaam gueno ñallanen musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr